Jamwale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV to gondon en gonirɗon on calminama on jurama on bismama e ko ɓurno tengtude e jandeji men hande. Altine 15 lewru juillet 2024 puɗɗortoɗen ko jayde Le Soleil ɓe garti caggal balɗe temedere nde hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Faye waɗi e jappere leydi Sénégal e yideɓe noon le président Bassirou Diomaye Faye net et sans fioriture kanko hoorejo leydi ndi o arti e to banggue ko fatuno no lelnirta to banggue lelgo golle ɓamtare leydi Sénégal gonka sukaɓe kono kadi ƴewtade ko yiyete ko beele tigi o watta renégocier ko fatuno e contrat ji pétrolier hani e ko fatuno e to banggue lawol justice ɗum kala kanko hoorejo leydi ndi o yañima hen caggal kucodiral makko e jaydiyankoɓe leydi Sénégal. Jayde Les Échos ɓe garti e kanko hoorejo leydi ndi Diomaye Debal e défense Sonko kanko hoorejo leydi ndi o waɗi lelgo to banggue programme makko kono kadi o waɗi défendre on mawɗo jagorde woni Ousmane Sonko o holiti noon omo ero kanko Ousmane Sonko nde wasata tan niwnade nde ɗo joɗorde laamu kono kay ƴeewa ha moƴo sibo omon waɗa golle beele kanko Ousmane Sonko wona président de la République du Sénégal. Jayde enquête ɓe garti caggal balɗe temedere nde kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o waɗi jappere leydi Sénégal kanko Bassirou namde jabtuli hakkunde makko e jandiyankoɓe leydi Sénégal o holliti maɓe ƴeew ko fatuno e kala ko fati e ɓamtare leydi Sénégal o arti to banggue fond politique o haali kanko hoorejo leydi ndi mo o wat ko yiyete ko renégocier les contrats ko fatuno e to banggue pétrole o arti e to banggue golle sukaɓe to banggue lawol ko yiyete ko justice kanko hoorejo leydi ndi o yañima ɗum e jayde enquête. Jayde libération ɓe garti tawi ko prolongation ngam wadde losko ɗum noon ko caggal nde toon to caisse de sécurité sociale teska mbuñari ɗum ko caggal nde 2 milliards de francs CFA waɗa toon détourné le parquet en nana loska ko fatuno e ɗe ɗon kopporeje. Le Quotidien ɓe garti e balɗe temedere kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye passe à l'oral kanko hoorejo leydi ndi o waɗi kucodiral makko tawi ko gadanal e jaydiyankoɓe leydi Sénégal o arti to banggue dawrugol ndenka ko fatuno ndenka e kisal leydi Sénégal golle sukaɓe kono kadi ko fatuno noon e ressource naturelle o arti e ɗiɗo contrat ɗi ganduɗa sifama e laamu Macky Sall. Jayde Source A ɓe garti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye yalti haali e toɓɓe certude ko fatuno e ɓamtare leydi Sénégal lelgo golle noon no ɗowirta leydi ndi kono kadi omo ganduɗa ko Bougane Gueye wayno jabtimo kanko hoorejo leydi ndi to banggue ko yiyete ko foncier o holliti kanko hoorejo leydi ndi omo foti laɓɓinde hoore makko tawi noon ko to banggue foncier. Jayde L'As ɓe garti e jaltal kanko Bassirou Diomaye Faye Bougane Gueye o holliti kanko hoorejo leydi ndi o waɗi ko une dictée préparée. Jayde L'Observateur ɓe garti e Diomaye Faye le président de la République ɓe kolliti Diomaye le goût de la première o waɗi jaltal makko gadanal tawi ko huccodirde e jaydiyankoɓe leydi Sénégal o holliti noon no ɗowirta laamu makko beele yencine ɓamtare leydi Sénégal. Jayde Sud Quotidien Diomaye dévoile son agenda kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o waɗi lelgo golle makko kono kadi o ɓuuri yañade e noon no o jogori gollorade kanko e gouvernement makko beele ɓamtare leydi Sénégal. Gasnirten ko coftal balli Jayde Stade ɓe garti e final coupe du Sénégal Mbour Petite Côte ko kay yalti hoore Bowal tawi noon ko e final e oɗo aset jawtuɗo oyata to leydi Europe ne wayno noon final coupe d'Europe leydi Espagne ko kamɓe tigui jalti hoore Bowal ɗum noon ko caggal kuccodiral mabɓe e leydi Angleterre tawi noon ko ɗiɗi e gotel ne wayno lawol nayaɓol leydi Espagne kene ƴetta ndiɗo couperi. Yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ko ɗum woni komin doɓanidi mon e kabruji roɓindo jayndeji oɗo altine 15 lewru juillet 2024 adi men ko janggo so hawre welede Allah jarama on jarama.